assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltare huccide mon namin goyi wadde e kala sa actu people ɗo e Piindi TV woni caméra o ko Djiby Dieng en jeeya hande people aji men ancien joueur mo Barça hono Dani Alves kañum tigui waɗa non condamné 4 ans et demi prison manore e fulɓe kala manore e théâtre PULAAR manore kadi ha e cinéma suko guinitittoɗo Mamadou Sylla ɓurɗo andirede Silloz tawete o saaha to Allemagne taw noon nawima toon ko ganduɗa ko woni 74e édition festival film Berlin. Iba men waɗi rendre hommage Baba Kane ko yowti e compétition mo watta organisé e kala hitande fédération Zambie o saaha noon woni koye sunare tigui mamin gartan hen somin jeehi to Alifal garten tigi Mamadou initirto ko Mamadou Sylla ɓurɗo andirede Silloz kañum tigui noon ko artiste comédien scénariste metteur en scène kono kadi ko noon ko ganduɗa ko woni réalisateur konko tawete o saaha to ganduɗa to woni to Allemagne taw nawima to noon ko ganduɗa ko woni festival 74e festival film Berlin tigui taw noon o saabi jahangal makko toon ko film ɓe jouno to ganduɗa to woni to Matam to film o wiyete ko Demba waɗi réalisé oɗon film ko Mamadou Dia ɗum saabi noon o mo ganduɗa woni Mamadou Sylla ɓurnor de Silloz yaade toon gam suttude ko ganduɗa ko woni drapeau fulɓe kono suttude ko ganduɗa ko woni cinéma ha e réalisateur oɗo mo ganduɗa noon waɗi oɗo film baɗɗo fayda hono noon Demba taw inittirto noon ko Mamadou Dia pour andinde bandiraɓe noon hol gonɗo Silloz ko suko ɓoyɗo yidde ko ganduɗa ko woni noon théâtre ɗo e nder leydi Sénégal ha to Fouta komo yimɓen tigui o heewi noon wadde tourné ji makko omo joue konko noon omo hollita wonde tigui guila omo jangga école ko jinnoɗo cinéma no feewi saabu noon hay no woni école omo noon ko ganduɗa ko waɗanno ko ganduɗa ko woni théâtre bang yo bang année 2002 2023 tigui omo heewi noon kadi joude kadi ko ganduɗa ko woni noon e foscoji école de wonno kono kadi tigui noon o waɗi kadi participé ko ganduɗa ko woni noon théâtre uji kewɗi e ɗo e Dakar kono kadi noon o waɗi noon participé ko ganduɗa ko woni noon festival uji kewɗi ɗo e Dakar o joue kadi théâtre uji kewɗi série ha télé film ene hen noon min e ma opération tabaski debbo WhatsApp korka e série kadi goɗɗi ɗe o joue ɗum noon hande ko fierté kala pullo yiide oɗo ɓiɗɗo hande ha to ganduɗa to woni to Allemagne. Animateur o hono Iba men kañum tigui noon rutti teddungal Baba Kane mo ganduɗa tigui ruttinemo e joomi ko e noon lebbi jawtuɗi taw noon koye manifestation ngaji tigui baɗno ɗo e nder leydi Sénégal konko Iba men o waɗi noon teddungal fewde noon e Baba Kane saabu noon compétition makko hono konko jeeyi on compétition noon yarte ko o saaha noon ko ganduɗa ko woni 4e édition taw noon ne rendino ko ganduɗa ko ene tolno e 19 rappeur ɓen woni hen ummiɓe to ganduɗa to woni to Saint-Louis ha to Matam on compétition noon konko Iba men o wi ko hikka o ruta teddungal ko Baba Kane Iba men noon gollima noon e radio ji kewɗi ɗo e nder leydi Sénégal ne hen RFM Top FM Safina e site uji goɗɗi ɗo e nder leydi Sénégal e widema ko noon hikka ala noon mo rutta teddungal so wona noon Baba Kane sababu noon golle makko payodinde e rap PULAAR. Sen jokki people men ancien joueur mo Barça hono Dani Alves kañum tigui noon waɗa noon condamné taw noon ko 4 ans et demi prison ɗum noon ko hanki tigui noon ñaworde ɗon yalti taw noon on o rewirte ko ganduɗa ko woni noon viol suka debbo goto tumima ko ganduɗa ko woni viol to ha saabi noon tribunal mo Barcelone fawe makko oɗon kuugal hollitama tigui noon wonde noon ɓe jinno fawde makko ko ganduɗa ko woni 9 ans de prison e amande kono noon oɗo suka mo ganduɗa tigui noon tuumi noon Dani Alves noon
yidno ko tigi non yo non soke kena tolno e 12 ans de prison woni duubi sappo e ɗiɗi e amende ko non o mo ganda non woni Neymar kañum walli non jour oɗo no fewi sabu non tottiri kena tolno e 150 000 euro ngam non ko ganda ko woni peno use ha yehi ko ganda ko woni 4 ans et demi prison. Gasnirten people men ko suna tigi teska e fédération mo Zambie ha tenti e sélection féminine o sanga de ganda non aɓe mbaɗa préparé ko ganda ko woni avant dernière tournée ko ganda ko woni qualification jeux olympique ko nden tigi non ɓe teski wonde tigi non joueur mabɓe koko rutti e joomi ko e oɗo semaine holti ɗum noon ko fédération ɓe kolti tigi noon ko noon suko noon keptino no fewi e rewɓe saabu ko attaquant o yarte koye 24 ans ɓe kolliti tigi noon o konkoni omo jeeyano ko ganda ko woni présélection féminine o ngam noon wawde noon wadde noon participer e on compétition ko ɗum wonno kamin tonganno mon hande people aji hala ko ngakki hen en yagima yafuya wonano fanarde wonno ko weltinde mon totamo rendez-vous ko ɓoyata so weeli jomiraɗo min mbimon aljuma moubaraka et bon fin journée. Merci beaucoup woni caméra o ko Djiby Dieng ɗo yesso haalirde nde ko madame Sall. Merci on jarama e kettogol ha prochaine fois joni inchallah.